weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gural yara to hayre ndaya to belendendi to cuuja to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderna ha to galle makko Sama Sa to Killinkara kahiɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh La Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonnoɗo e jillumum ngu balɗe nayyi toon to leydi France aseta hanki o ummima toon o artindira leydi makko to leydi Sénégal ma en jaaha to Linguére toon noon ko fedde ko réseau mawɗo tawi ko debbati gorkati en woni ko yiita toon fodde sappo e jeetato sagata mbiyama hen teeɓe hen tato e tawama enen gondi e rafi biteɗo VIH sida fodde sappo joyi woɗɓe ko dogɓe enen jiili en to leydi Mali ɓoyata madi wuuro witengo Joyla heɓ tigui base militaire tawi ko mawɗo garduɗo jaaduɗo e jamanu kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en kaale guerre Moyen-Orient jen ha to leydi Corée du Nord ha to leydi Liban bisimilla moni ketki hotodirte joni joni pren pacciren gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon
e ɗemgal Pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeenayyi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji mon e ɗemgal pular e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue date ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie ɓoyata julde taske noon to haalam hakkillaji foof kedda kay koye ñarugal guila e ñodde kay wutteji basigueji ha e sabloruji kala ɗum noon dendagal kay an jiɗɗo ñantade paɗɗa jiɗɗo yodde kay walla jiɗɗo ñantude joom galle mum ha yooɗa so tawi kay jiɗɗa ko ñotol jongol jokkodirta koye makkam Mbaye Koutira woni Amadou Baye tawateɗo e nder marché 5e to marché 5e tawi koto avenue Gambi waɗɗani jeere kay to yeete matelaji e tappiji so tawi ari ha ɗon haysoko gumɗo sa namdima holto woni atelier makkam Mbaye Koutira ma adde ha jettoɗa ɗon so tawi kadi gonɗa ko caggal leydi aɗa yiiɗi wadde commande maɗa jokkodirta koye makkam Mbaye Koutira mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 46 85 23 44 ko numéro makko mawnote hano hannirta ni so tawi a neldimo natal maɗa a haalinimo kay hol couleur basin mo jiɗɗa mo waɗana ñotol kay to yi natal ma tan mo andi ñotol jadowol ma o ñotanma ha cikkama taw ko ƴettuɗo mesure ma haɗo hannirta ni wonande kadi bandiraɓe rewɓe yiɗɓe hettude basin eji tawi ko basin riche premier qualité guila e jasiniéruji kay jokkodirta koye madame Mbaye Koutira tawateɗo e nder marché 5e so tawi a jokkodiri e Amadou Mbaye 46 85 23 44 ma waw hebde madame Mbaye Koutira hano hannirta ni wonande kadi ɓen joguiɓe tigui tawi ko kewuji keñoraɗi ko wayno yangueji walla indeɗi walla joguiɗo invitation ko ɓuuri yawde kay so tawi a yettima atelier makkam Mbaye Koutira ma taw ɗon kay dolokke maɗa so tawi ko sablore jiɗɗa so tawi ko demi saison walla ko grand boubou 3 pièces kala ma taw ɗon hano hannirta ni couleur e fannu mo jiɗɗa ñotol kala wonande kadi ɓen yeytoyoɓe tawi ko yeyoɓe en gros so tawi ko a summima e makko wonɓe nder leydi ha wonɓe caggal leydi kala so tawi a jokkodiri e makkam Mbaye Koutira omo jogui numéro web omo jogui numéro orange modi kay mo wawi jokkodirde e makko tigui hano hannirta ni keeɓa commande ma ko ɓuuri yawde e yaccade habaruji men ɗemgal pular ha joni koto leydi Mauritanie keɗoɗen jiyan ha toon to jewol noon kikiɗe hande o tigui ma tigui jowol yuɓɓina ko fati kursi pucci woni danɗo pucci ɗon gan danɗo noon ko catégorie ji ɗiɗi guila e dimaɗi mawɗi kay ha e moli tokosi kala ɗum noon hitande hikka nde noon e oɗo saaha tigui ko jowol yonta yuɓɓinde oɗon kursi guila kikiɗe hanki noon tawi waɗɗiyankoɓe harbiyankoɓe ligseɓe naaɓe dimaɗi men joɗi guila e moli ha e pucci mawɗi kala mbalti tigui ɓe jofti jamma hanki o ko ɗon to jowol dendagal kadi guure taariɗe guure tawateɗe nder région de Gorgol yiɗɓe kay tawtorede guelɗon kawguela ɓen gaddi moli men ɓe gaddi dimaɗi men e oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe tawi toon to jowol ngolɗo lawol noon jowol wi ko aadini Allah ma heeɓa kay ma itta polgu mumen e juuɗe ligseɓe ɗum saabi noon jaraniɓe kay yaade ha toon to leydi Sénégal ɓe coodi toon ndimagu jongu tawi kadi ko jangu koyngal wiyetegu jinne ɗum foof noon ko beele ɓe mbawa hebde guelɗo kawguel kikiɗe hande o course o waɗata ma en mbaw kay artude e résultat ji kay so tawi en keeɓi résultat ji ɗi ma en gartu e kabaruji men ñalawma janggo o tawi koye cawtowol musidɗo men mawni men hono Keccel Thiam goto kay e mawɓe waɗɗiyankoɓe puccito ligseɓe Gorgol ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen teskama tigui e nder Nouakchott nden ka e kisal kay ene ngakki hen no fewi e oɗo saaha joni bandiyagal kay e délinquance ene ɓeydi no fewi e nder lamorgo leydi ndi ala jamma kay beetowo mo nanaka woodi guykaji mbaɗaɗi walla agression ngaji waɗama walla tigui woodi waraɓe walla tigui viol waɗama e sukaɓe rewɓe jamma hanki o noon teskama tigui ko suka debbo goto kay biyetenoɗo Hawa Ba ko kañum tigui Hawa Ba noon honno koye leegal to peeka waɗɗani nokku biyeteɗo Livrika ko ɗon tigui honno kono tigui o tawa komo wara goskiki noon yiyata ko toon to leegal Darmayim suwa taw noon andede hol yoɓiɓe fittanu makko e hol kadi ko joɓiri fittanu makko ko wawi wonde hen kala so tawi en keeɓi ko laaɓi ma en gartu hen eɗena eɗo tan bandiraɓe rewɓeɓe surtout ɓe mbattata hakkillaji men no fewi kay usta jaali kay ha tenti noon e ɗiɗo mariage uji e kala saaha jahateɗi tawi ko ha pecce jamma ha 1 heure 2 heures 3 heures du matin jiiya jomumen gona e beddaji saaha ne ƴeewa taxi ji walla saaha ne gartir koyɗe e oɗo saaha joni yimɓeɓe ne poti wattude hakkillaji ɓeydo renade jinnaɓe kadi ɓeydo rende sukaɓeɓe ɓe usta liberté o kay
kay ya garta sukaɓe e nder lamorgo leydi ndi ha joni habaruji men demgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen to leydi Mauritanie noon landa laamu wiyete ka insaf ɓe erima noon dendagal ɓesgu nokcornaɓe kala ne jaltata e keewal jalta e peewal kay jaɓɓoyade hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani gonnoɗo e jillu mum toon to France ñalawma noon ɗum noon ko ñalawma hanki nde o fonno artude e nder lamorgo gendi makko député goto noon tawi ko lundiyanke biteɗo Yahya Wulo Luulo o waɗi critiqué woni tigui o ñiññino feewi kay gon e rango ngo landa laamu ka woni insaf waɗi kay wiide yo yimɓeɓe jaltu jaɓɓoyade hoorejo leydi o holliri tigui wonde ɗum ɗo ko fijirde ala ko ɗum firti haydara kadi ko ɗum gaspillage woni tigui ko bonande o wi noon wonde kay hoorejo leydi kay janoɗo tigui président de la république janoɗo jillu mum to leydi France tawi kadi ko leydi cehilagal to li hewno yaade e kala saaha artude ɗum e nder leydi wiyede kay yo ɓesgu yaltoya ha to boowal laddiwoje jaɓɓoyade ɗum o holliri ɗum ɗon ko tigui haydara ala ko firti kay so wona ko fijirde o holliri noon o wonde kay oɗo saaha kala laamu ngu kay koko yaltini kuule hollirde wonde dendagal pottite cérémonie ji kala ko wiyede kadi yo otoji kewɗi yo ngara tawi ko otoji laamuɗi hinde katkata foof koye mbaɗi haɓade ko fati yidde ustude consommation carburant wiide noon kadi yimɓeɓe yo jaltu mbaɗa moɓodiral men jaɓɓoyade hooreji leydi holliri ɗum ɗon ko gaspillage gam kay bonnude carburant ɗum ɗon holliri tigui wonde ko contradictoire ene lundino feewi ko laamu ngu eri kay wonde holliri wonde ko yiiɗi haɓade ko fati ustugol consommation carburant e nder leydi he o holliri kadi wiyede yo yimɓe jaltu jaɓɓoyo hoorejo leydi kay tawi ko janoɗo jillu mum o wi ɗum ɗo ko hypocrisie woni tigui kono setanagal walla no naafigagal ni kadi o holliri gueɗe mbaɗe ni mbaɗetenoɗo o yi waɗede e nder leydi hen o holliri ɗen gueɗe noon haɗani kay betnoɗo Mawya Wula Sidi Ahmed Wula Taya haɗani ɗum ummade jappere laamu ko noon kadi ɗum haɗani betnoɗo Mohamed Wula Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi haɗani ɗum nana meƴƴa e nder kasoji siftinde noon ko aseta hanki o hoorejo leydi ndi foti artude nder nokshol lamorgo gendi Mauritanie caggal nde wonno jillu makko gila talata woni balɗe 4 toon to Paris lamorgo wala fendo ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ene teska noon ngakkere ndiyam e nder yoga e guure tawateɗe e nder leydi Mauritanie ha e nder yoga e leɗe tawateɗe e nder nokcota lamorgo gendi ni kala Boulot Noir ko wuuro tawtengo e lawol ummade nokcota faade Nouadhibou ngo ɓuuri ɓattade noon ko toon to Nouadhibou teskama noon toon to Boulot Noir e teskima population Boulot Noir holliri tigui ɗe ɗomɗi no fewi aseta hanki o ɓe juɓɓini seppo molantengo Allah e dow goudron e hollirde mette mabɓe kay hollirde ɓe tampi ɓe lorli ɓe ɗum ɗi kadi ɓe tunwi oɗo saaha joni ngakkere ndiyam robinaji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoorejo conseil régional woni président du conseil régional région de Trarza biteɗo Mohamed Wula Cheikh o bismima o joddima batu noon e ɓen tawi ko almameɓe e ulama hewɓe no fewi tawateɓe e tawateɓe e jeeyaɓe tawi kadi ko tawateɓe e nder oɗon région tawi ko jeeyaɓe association fedde wiyeteɗe fedde rendinde almameɓe fedde rendinde almameɓe au conseil des oulémas tawateɓe e nder région de Trarza ha e tawateɓe e nder Rosso kala ɓe jewtidi noon e nder bateau o ɓe jewtidi ko heewi noon ɓen almameɓe noon e ulama ene jangguinoɓe daaraji kala ɓe kolliri tigui caɗele mabɓe e doléance uji mabɓe ko noon kadi kono noon kama ko directeur régional des affaires islamiques et de l'enseignement original biteɗo Cheikh Sadibou Wul Cheikh Abbati ko kañum tigui yuɓɓini ndeɗon jonde ha jonde nde wawi latade hano hannirta ni e nder jonde he noon kamɓe almameɓe ɓe jewtidi ɓe jetti kamɓe almameɓe noon ɓe jetti ɓe jarni darde laamu ngu kay conseil régional kala e ɓen wiyeteɓe les élus de région woni guila e député ji ha e maire uji kala darde mumen kay dari noon guila e balle mumen teddu e guila e balle mumen e nder nduɗo lewru korka teddudu maynu ndu ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi ko wiyete panier ji ménagère ji campagne ji tawi ko guura ɓe keeɓi kadi ko wiyete iftara woni kumtaji kewɗi no fewi ko noon kadi ɓe keeɓi enveloppe aji tigui ngerdi tawi ko haalisaji e nder lewru korka teddu ndu faade ɓen almameɓe e faade ɓen jangguinoɓe ardiɓe mahadaraji woni jangguinoɓe mahadaraji e nder région kala ɓe kolliri noon fodde kay 40 mahadara e jama fodde 40 hakkude mahadara e jumaji kay keeɓi balle tawi ko haaliseji e nder nduɗo lewru korka tedduno mandu ndu kono de haɗani ha joni ɓe
kolliri tigi kamɓe e kolliri horejo région de région Trarza woni président de région de Trarza ɓe kollirimo caɗele mabɓe kay e doléance uji mabɓe e kolliri kadi yidde mabɓe kay e fandara mabɓe ɓe jogui faade e laamu ngu horejo conseil régional o noon holliri tigui wonde ɓe nuli jettinowo kadi kay siftini kadi siftiniɓe kay darde mabɓe kay kamɓe almameɓe wulmaɓe darde mabɓe ko darde faydude no fewi hewde nafoore e gartam e nder leydi he ine tawtora no jonde nde cadre uji conseil régional de Trarza wondude responsable uji tawi ko direction régionale des affaires islamiques et de l'enseignement ordinal ha joni ko gendi Mauritanie keɗɗoɗen jaaha toon to Sehil Babi noon jaɓoɗen ko musidɗo men Sehil men correspondant men permanent o woni Zakaria Samba Dia salminama juurama. jamal ñalum bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinima kumpital men ɗo e nder diwan meɗen guidma ko ɓuuri tektuɗo en wonande ko lappol dental butande gimmigol ɗo e nam e diwan meɗen guidmaka taw kadi eɓe tawi oɗo sa joni toon to leydi e Maroc taw kadi koto Zawiya Cheikh Ahmad Tidiane taw kadi ko ziyara moɓe gowi wadde e kala hitande oɗo sa joni ɓe tawi toon to leydi Maroc ɗum noon taweten toon to Zawiya Cheikh Ahmad Tidiane ko Oumar Ceerno Idrissa Oumar Diallo mo artanen ko ɓuri tengtude e dental ngal noɓe goniri toon to leydi Maroc. woni babu ziyarati ibnul arabi sahi ɗum kadi waala min mbaali ɗon min juuri min duwi ceerno duwi ko duwatono duwni dendagal julɓe duwni dendagal leyɗele yo Allah ɓe hen jaam ɓe hen deyre ren ummal islam o fof caggal mum noon min gimmiti raba aljuma hanki ɗo min juuli subaka fof mo fiile waktu fof juulede o Zawiya juure duwe silke katuduji mbaɗe ɗo kadi e Fass wona ko ɗon kadi Fass wona dental ngal ene ñiiɓi ɗon taw kadi waktu fof ene juule ɗon ɗo Zawiya ɗo tawi kadi e silkeji ene mbaɗe e duwuji ene mbaɗani dendagal ummol islami o kala e gardugol khalifa tedduɗo mo Boutanɗo ceerno Idrissa Oumar Diallo wondude e ceerno Mourtada Ngati noon kadi ha e ceerno Aliou e dendagal sete o kala wonande noon ñallal hande ngal ne hawruno 18 lewru meɗen nayɓiri tanduji naɗiɗi e nogas e jeegom ceerno Idrissa Oumar Diallo o waɗino toon yewtere timmude no fewi o wawi kadi artude e duwanade dendagal ummol islami o kadi taw kadi ko e du'uji kerteɗi Allah woni newnowo wondunoɓe rafiiji Allah woni cellinowo yo Allah sillina amin dendagal ko neɗɗo tillirta yo Allah ɗeɗo jonde dendagal ko duwono hen ko duwanɗen koye men e ko duwanɗen julɓe e ko duwanɗen ɓesguji men fof yo Allah jaabo amin Fatiha salat noon dental ngal e gardugol khalifa tedduɗo Boutanɗe ceerno Idrissa Oumar Diallo maɓe ñiiɓ toon to leydi Maroc to Zawiya Cheikh Ahmed Tidiane ha ñande e nogas e jeegom lewru meɗen nayɓiri tanduji naɗiɗi e nogas e jeegom ko nden tigui ɓe mbawata ummitade toon to leydi Maroc ɓe garta e nder leydi meɗen Mauritanie e dow inde Weltare TV e gendagal dow inde Weltare TV en ñaguima jomirawo subahanahu wa taala ko golla toon hewde famɗude fofoof yo Allah jaab ɗum Allah waɗa ɗum kadi ziyara jaɓaɗo Zakaria Samba Dia Bekera gam ayawo Weltare TV. Zakaria Samba Dia en mbi allahumma amin e duwawuji ko duwiɗa e ko duwa toon fof takkusan juulama ha to galle ceerno Idrissa Diallo to Boutanɗa kabaruji men demgal pulaar to leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal noon teskama e oɗo saaha kay ɗiɗo saahaji kala teska kay ko fati alhaali debbati gorkati en e ɗum fatta no fewi e nder leydi Sénégal hono brigade territorial de la zone France industrielle yewtiɓe compagnie de gendarmerie mo Keur Massar ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo worɓe tawi ko dartono wadde debbati gorkati en ɓe tawa tigui koɓe luɗodira ɓe nanga ko wiyete flagrant délit woni tigui ɓe tawa koɓe goni en plein action ɓe jaaha ya zeyna ha ko hen tigui ɓe mbiya teɓa ɓe nanga noon koto goto ɓe nanga ɓe darano ko nder galle goto leegal bitegal Keur Mbaye faala ko ɓena coka noon e mbadi garde à vue to gendarmerie nana udditi hen nana jokki hen enquête mum procureur biteɗo Saliou Djikko kabaru o yettima e nder noppi mum
ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Thiès ton ko sagata gorko nanga toon ine waɗi kay no annama Jardin ni e nder galle makko tawi tigi ko leɗɗe drogue ji woni ko lori toon leɗɗe ɗe noon tawama tigi puɗɗima mawnude no fewi tawi ko drogue mo hinde chanvre indien ko commissariat noon de police mo premier arrondissement de Thiès kañum kayde heeɓi on kabaru kañum jippi galle makko to ɓe tawi tigi leɗɗe ɗe puɗɗima mawnude no fewi ɗum wonno ko ñande aljuma 17 lewru avril do gonɗen ndu nden police kadi wicciti nder galle o ɓe tawi toon kay gila ko wiyete gabbe woni awdi ɗoɗon drogue e gueɗe kewɗe kay tawi kolliroji tigi wonde kanko oɗo sagata omo hutoro ɗeɗon gueɗe biteɗo drogue e oɗo saaha joni mono soka e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commission nationale de concertation des croissants linéaire woni catala bitengal kone koko ko catal noon halfinaɓe ko fate darorɗe e mayirɗe lewru taw ko lebbi ɓaleɓe e nder leydi Sénégal ɓe kolliri tigi wonde ko ñande adeta 19 lewru avril gonɗen ɗum wonata goo lewru taske wonata goo lewru taske tigi woni koɓe mbiyata deggo tabaski walla kadi ɓe mbiya ɗum dulbula qada firti noon tan firti kay wonde julde taske hikka ko tigi heddi hen ko balɗe 33 woni ko lewru e balɗe 9 heddi kay e julde taske e wiide kay imama Oumar Dieng noon kañum woni président des kañum woni président almameɓe e ulama ɓe leydi Sénégal ha joni ko gendi Sénégal keɗoɗen muridnaɓe mawnini tigi aljuma ɓennuɗo o 17 lewru avril gonɗen ɗo maggal tawa ko maggal mo mbiyata maggal Serigne Abdoul Aziz Bara Mbacké Serigne Abdoul Aziz Bara Mbacké noon o jibinno ko hitande 1914 o yaltino aduna ko hitande 1990 woni 1914 ha 1990 oɗon noon ngalɗo maggal noon mawninte galɗo maggal noon mawninde ko mawninde kay manditare jibinede makko kanko Serigne Abdou Aziz Bara noon ko ɓi Mouhamadou Lamina Bara Mbacké ko tanuma Cheikh Ahmadou Bamba ko kanko kadi wonno deuxiéme khalifa général de Gouye Mbindi ɗum wonno ko hitande 1995 ha hitande 1999 ko kanko kadi fuɗɗi oɗo maggal moɓe mbiyata maggal Mbacké Kajoor yimɓe hewɓe noon muridnaɓe ummorima e nder jokli nayyi leydi Sénégal kala ari tawtorede ngal ɗon maggal kono kadi ko ɓuuri teskede noon e ngal ɗo maggal kay e ɓen arɓe notitade hen ɓuuri teskede toon noon ko biteɗo Serigne Ahma Mbacké ɓurɗo lollide inzaghi ɗon tinama toon tigui garal makko tinama toon tigui ɗum saabima noon incu yimɓe hewɓe no fewi faade toon to jippudu makko gam yidde juuɗademo salmodirde makko e jokkodirde makko ha dengti noon e jeunesse muridnaɓe kanko Serigne Ahma Mbacké noon ɓe kanko tigui ɓe mbiyatamo tigui ko ceerno des stars ceerno mum star uji tawi ko star uji dilloɓe fuggu koyguel walla waɗoɓe musique kay kala jokkodirde makko ɗina fannuji kay mawo branche jomum dowlina jomum ha dowla noon ko ɗum noon ha heewi kay sukaɓe hewɓe jeunesse hewɓe kay mbaɗi incu gam yidde jokkodirde makko beele kay kañumenne dowla hano hannirta ni koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen le commissariat urbain mo Linguére ɓe jiiti ɓe pirti réseau molanteɗo Allah tawi ko gorkati déppati en ɗum ko aseɗa hanki o 16 lewru avril hitande 2026 e nder ɓen réseau noon hen 16 sagata déppati gorkati en nanggama nana coka e mbadi garde à vue e nder ɓen 16 sokaɓe kay caggal kay nde holkiso waɗa e mabɓe hen tata tawama e jaati kufiɗaɓe moroso biteɗo VIS sida tawama e jaati ne gondi e rafi sida 16 ɓe noon ene tawe hen kay ɓen 16 nanggaɓe noon tawe hen guilay tawereɓe ha e commerçant ji ha e jangguinoɓe école aji e jangguinoɓe Qur'ana kala e étudiant ji wondude e chômeur uji kala ne tawe ndera nde ɗon fedde nde 16 fuɗɗiɓe nanguede ɓuuri hewde mabɓe noon ko worɓe tawi kamɓe debbati gorko ɓuuri hewde mabɓe nder ɓeɗo 16 ɓuuri hewde mabɓe ko resɓe kay tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko joguiɓe rewɓe ɗiɗo ha rewɓe tati woni wadɓe polygamie
ɓe jeeya noon kamɓe fof noon ɓe hen jeeya koto nokku biteɗo Partouze ɓe hen jeeya koye nder Linguére ɓe hen jeeya ko nokku Partouze e nder Linguére ɓe hen koto Dara ɓe hen koto Barkeji ene waɗi kadi jeeyaɓe ha toon to Mbacké waɗi kadi noon e nder ɓen réseau noon e nder on réseau sappo e joyo ko dogɓe kay nana jiile tawi ko jiilaw cattuka no fewi kay e ɓena jiila sappo e jeetato nanggaɓe ɓe noon ko alata walla mbiyen ko altine janggo o ɓe mbaɗete déféré yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder sappo e jeetati supporter tawi ko Sénégal naaɓe yanoɓe kay yeɓoyde tewo kubéri d'Afrique bannol guel toon to leydi Maroc en tinino tigui sappo e jeetato supporter nan toon nangga ene cokka e nder ɓen sokaɓe noon tawi ko ñawanoɓe kay walla mabɓe ñawanoɓe taƴana lebbi tati e nder kaso e nder ɓen taƴanoɓe lebbi tati noon so en tato kay jalti kaso aseta hanki o sappo e jeetati lewru avril ko avocat mabɓe noon biteɗo Patrick Kabou kañum ɓañini kabaru o e nder hello mum weeyo witengo Facebook sappo e joyo nana keddi e nder kaso toon to leydi Maroc ha joni habaruji men demgal Pulaar toon mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena général Abdoulaye Maïga kañum woni hoorede jagorde laamu leydi Mali o bismima o joddima en audience e délégation mawɗo no fewi tawi ko délégation haut niveau ɓen noon ko Canada naaɓe ɗum waɗi ko ñande aljuma sappo e jeeɗiɗi lewru avril ndu gonɗe ɗum on délégation noon ardi ɗum ko biteɗo Cyril Irban wondude e le an Hermana Moudjibou jonde hakkude mabɓe noon ko yidde kay ñastade cehilagal e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi woni hakkude leydi Canada hakkude mum e leydi Mali ɓe jewtidi kadi ko heewi noon ko fati kadi e sécurité ko fati kadi e respect tawa ko la souveraineté ligui leydi Mali e ko fati kay e société ji gonka société Canada naɓe tawateɗi e nder leydi Mali ko wayno société ji dilloɓe to banggue kanŋe e gonka mumen kay wondude kadi ɓe jewtidi noon ko fati e gonka diaspora malinaɓe tawateɓe toon to Canada ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen police ji ɓe commissariat de police mo Kinzabogou ɓe teɓima guila ñande sappo e ɗiɗi lewru avril 2026 gonɗen du ɓe teɓinoma sagataɓe ɗiɗo hen goto yaara duuɓi sappo e jeetati goɗɗo ene yaara duuɓi sappo e nayyi ɓe tuma noon ko wadde kala saaha ko wadde agression e guykaji saaha kadi ko wadde viol aji ko neɗɗo goto noon moɓe paddino moɓe mbanno agressé ɓe kañum portinoɓe plainte guila ñande jeeɗiɗi lewru avril to legal bitegal cité du Niger ɓe noon ɓen sagataɓe ɗiɗo noon wonnoɓe dow moto mumen ɓe jinno tigui ko biftade sac makko kanko oɗon suka debbo sac makko kay e dow lawol nden on debbo noon wulliti yimɓe to police enquête udditama hen ɓe mbawi yitede oɗo saaha joni ɓe mbiyama teɓam ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keɗone e mbaɗi yidde ɓeydude nden ka ekkisal e nder leydi he kala hono jagorgal leydi ndi kalfinare ko fate défense nationale et des anciens combattants o woni Sadio Camara o ardima ñande aljuma ɓennuɗo ñande alkamisa ɓennuɗo sappo e jeegom lewru avril ndu gonɗen ndu pawgol tufere arwanide tawi ko magol camp militaire molanteɗo Allah toon to wuuro witengo Doyla cérémonie o noon taw ene tawtora cérémonie o noon chef d'état major de l'armée de terre leydi ndi ɓe jaɓɓama toon noon jaɓɓogal payodingal no fewi joddima toon kadi ardiɓe diineji ardiɓe aadaji autorité administrative e diwan o kala ko adi koɓe jaaha toon kay to nokku to ɗamini waɗede base militaire to fawoyde tufere mabɓe arwanide madde toon camp militaire mahate camp militaire noon o mahatedi ko nokku biteɗo Toula on base noon tawi tigui base o to mahate noon tawi boowal jajgal no fewi tawi wertago mum woni superficie mum ko temedde 5 hectare e nder on camp ɗamniɗo mahede noon ma waɗe so tawi o gasi ma wat kayga nokkuji to heblo militaire woni tigui formation militaire mbaɗete wondude logement ji e nokku kay to opération militaire uji waɗete yidde laamu ngu noon e oɗo saaha joni ko ɓeydude nden ka ikkisal e nder jokli leydi Mali kala
ha joni ko leydi Mali kedoɗen jen ha to san noon teskama tigui ko kuppiraji courant ɗi ngala to haaɗi kay kañum e délestage woni tigui ɗeɗo leeɗe keeɓa courant ñalɗo ɗeɗo kadi coupé ko ɗum woni ko tawete toon to nuuro witego san ona délestage noon teskama yoga e nokkuji kay keɓata courant ko tugui 19 heures woni 7 heures kikiɗe ha 6 heures subaka courant kadi wayno ha kikiɗe janggo biteɗo RN Diara noon ko directeur radio local o holiri noon kay ɗiɗon coupiraji courant ɗiɗon délestage uji saabima kay ha tigui herƴini no fewi ko fati e juɓɓude programme ngoɗon radio ɓe kolliri oɗon saaha joni émission ngaji kewɗi kay ɓe mbawi ustude ɗum caggal kay ngakkere hokkilede ngakkere ko fati e oɗon courant ndena ngakkere courant noon saabima kay e oɗo saaha joni gueɗe kewɗe kay nde wonnoon e oɗo saaha gueɗe kay ko ɓuuri hewde yimɓe kutorto ko courant ɗum saabi noon e ɗum gardini e ɗum tardini kay gueɗe kewɗe kay e gollotoɓe hewɓe e oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi ko fati e tidgol carburant hay sinno neɗɗo yiiɗi sodde groupement électrogène on so teskima kay ko kala oɗo saaha joni litre gasoil walla essence jeeta ko 975 francs so tawi kay ko famdi kala aɗa hutoro groupe électrogène ko famdi kala ñalawma ma hutoro fodde litre uji nogas gasoil ɗum noon ko caɗele mawɗi no fewi ɓeydata ko fereji ɗum saabima noon société ji kewɗi kay entreprise aji oɗo saaha joni mbawi tigui ustude gollotoɓe men kala gollotono joguinoɗo gollotoɓe sappo kay usti he famde foof fodde joyo foof noon ko gam yidde ustude fereji kay saabu so courant ala golle ngala ɗum noon so tawi kay golle ngala charge uji pawdiri ɗum noon ene herƴina ko fati e gurdam ɗiɗon société ji e entreprise aji ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Hali Abouba, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuru men ɓuri tewtude e dongal Afrique ñalawma ɗo puɗɗo leydi Côte d'Ivoire toon dey ene wayno landa PDCI RDA mawnini duuɓi mum capanɗe jeetati e nde tawno ko landa mawko no fewi ndendika dendagal yiɗɓe kadi taw kadi ko kaɗo landa toon to Yamoussoukro e taw kadi ko ɗon woni fief taw kadi ko ɓen taw ko on menɗo wonde kadi taw kadi gardiɗo wona landa ka woni fondateur mo Côte d'Ivoire taw ko indépendante Félix Houphouët-Boigny e nder sappo jeetati e sappo jeenayi lewru ndu goɗɗen ne wayno golle ɗe no puɗɗima taw kadi gollori taw kadi kaɗo landa no feewi e dañde ɗum kadi ko caɗele wonde ɗum taw ko crise oɗo saaha mo gonɗen e caggal kay nde on gardiɗe oɗo saaha taw kadi ko landa ka Tidiane Thiam woni caggal taw kadi ko leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ene wayno ɗo ko Togo noon to Lomé capital mo leydi hono Togo ene asatare sappo jeetati lewru ndu goɗɗen ndu ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom ene wayno de ɓe mbaɗi toon hono borgo maɓɓe ɗum noon yowti ko ƴetti hono peeje hono kese wonande hono sakel e crise aji mum ɗi jogui ɗi taw noon fuɗɗi golle ɗe ko leydi hono Togo mamba ko ndindini ɓen taw ko représentant taw communauté économique wonande kadi état mo Afrique banggue taw kadi ko hirnage woni CEDEAO wona leyɗele kadi taw kadi ko joguiɗe taw kadi ko ɗen taw ko terɗe alliance état mo Sahel o woni Mali Niger Burkina Faso e juɓɓudi Nations Unies ɗum no de mamba kadi woni toon taw kadi ko e ɓen taw ko yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko maɓe teski e représentant ji kadi ko wonande kadi leyɗele kewɗe wonande taw ko Europe mamba ko tawtorede taw ko jonde nde ɓe jiiɗi kadi jonde nde kadi waɗa ko ɗum ɗo kadi aɓe eri ɓeɗo kadi madama mbawa hoto tawtorede e jonde nde ɓe jiiɗi jonde e gam ƴewtade golle ɗe no mbayni ɗo ko Guinée Bissau collectif wonande avocat ji taw kadi ko Domingos Simões Pereira bayini ene wayde ko bayinago ngo ko ñal aljumare wonno ñal sappo jeeɗi ndu lewru ndu goɗɗen wawde wadde tawde ko tribunal tawde ko ad hoc wawde kadi wawde ƴewde wonɗi dossier ji taw kadi ko lundiyankoɓe taw ko guinenaɓe wonata kadi avocat ji taw kadi ko ñaguima ɗum noon ndeɓe dartinta wonde ɗum noon sukaɓe ɓe tawa cokda koye ŋaŋañalde ɗum noon alay saago ɗum ƴeewe no ɗum hannirta ni ɗo ko Comore ene wayno de e nder balɗe tati taw kadi ko wawde yewtidde e gam wawde ƴewde wonɗen gueɗe e ɗum noon ko fati kadi e wutoji maɓe to Comore e nder séminaire uji ɗo e wadde ɓedde e ɗum noon ko fayi ɗin élection ngaji hono bonno ɗi wonata ujunaji ɗiɗi nogas tati ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi e ɗum no gasi ñande alkamisare sappo e jeegom ɗum lewru gonɗen to Moroni
ene wayno portefeuille mabɓe do horizon ujuna ɗiɗi nogas e jeenayyi ɗum noon kaldigal ngal yewti koye wawde de gestion taw kadi comptage ji wonande kadi élection ngaji bonnoɗi wonande kadi taw kadi ɓe nawnana wonɗi candidat ji e won e ɗihen fannuji e ɗum ko fayi arde taw kadi ɓe ƴeewa kala ko ɗo pirguido ɓe mbawa ko ƴewrata ɗum e wonande kadi mari aɓe dewdi ɗum laawol ko ɗum woni ko darde mabɓe kono nde ɓe ndiɗi wadde toon Madagascar ene wadde toon to Madagascar ko no wayno ko ɓoyani ko jaggol ɗen terɗe wonande tawgol jeune ged wadde joguima kulkul no fewi e wonande won en gueɗe wonande kadi ko ɓen tawtornoɓe ɗum mbi sukaɓe ɗiɗo dey e mbawi ko kadi waɗede kono gueɗe mantodirde toon to jaggatno to caggal ne goppita ɓe testima gueɗe bonɗe mbaɗa toon to nder dumbude to e goɗo o noon koko soka e nder oɗon conférence presse mo mbaɗi wonande kadi juɓɓuɗɗe mbiɗon wonande ko société civil o e ñaguima noon e won gueɗe ɗe alaa sago ɗum deftine e lawol taw kadi a mbawi kono ɗoftade taw ko droit wonande kadi e ɓeɗon kadi kono jagganoɓe toon ene wayno ɗo ko fati kadi e nder ɗon ko fati toon e RDC Congo ɗum de RDC Congo toon de wonande kadi ko wonande ko ɓen taw ko groupe gatano wonande micro uji gonɗo toon to leyɗe Amérique mbawi jetta toon de Kinshasa wonno ko ñande aljumare sappo e jeeɗiɗi ndu lewru gonɗen ɗo caggal kadi cifodiral hakkude administration taw ko américaine wonande kadi woɓɓe kadi ma mbaw kadi ono jaɓɓo yeeɗe ko fayi arde e artude e guendi mumen e ɗum noon wonande kay e bayyinago goɓe bayyini Haali Abouba ko ɗum ɗo tunguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye tade musidɗo moon Arsane Oumar Mbodji gorko mo sardogo ngam weltare Yawou TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko annudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Belel Gawdi Wuro Nayyi ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ko on takkusan juula ha to galle ceerno Boubacar Gaye to PK 7 Nouakchott ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jabberi koto dowla koto leydi Corée du Nord puɗorɗen to Corée du Nord noon aleda hande sappo e jeenayyi lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeegom teskama Corée du Nord aynima no heewi wadde kala saaha ɓe aynima missilaji kewɗi ɗi hinde balistique e ɗon noon tawi ko courte durée ina missilaji noon payi tigui ɓe ayni ɗum koye falde kay faade to wiyete nder mer de Japon tawi koye mbaadi ƴewdela ɗiɗon missilaji ɗi pewnata e kala saaha ko guerre Moyen Orient kaldigal ine jokki ha joni kay hakkude dowlaji dentuɗe Amérique hakkude mum e Iran no guerre o dartori kay ha laaɓa hono président parlement hono président du parlement iranien biteɗo Mohammed Bagher Khalibab noon ko kañuma woni tigui gardiɗo sete kay Iran naɓe e ngal ɗon kaldigal o wi noon wonde kaldigal ngal waɗi tabal kay tawi ko tabal manggal no fewi ko noon kadi Donald Trump horejo dowlaji dentuɗe Amérique kañumen hoore mum holliri kay wonde kay ɓe puɗɗima hebde kay wonde ko pamodiral manggal kay fuɗɗima heɓede e nder ngal ɗon kaldigal kono tan de kamɓe ɗiɗo foof kadi ɓe kawri wonde kay oɗo saaha joni ko fati kay e pamodiral kay accord final pamodiral kay ha laaɓa e ɗum woɗɗi gasde taw e oɗo saaha joni nde wonon kay e oɗo saaha kay ko hakkude Samba Liba Daro e Samba Liba Take kañumen goni e tigui e fomnodirde siskama noon guila aseda hanki o noon leydi Iran holiri wonde kay caggal nde ɓe kolliri noon ñalawma goto wonde détroit d'Ormuz ɓe udditi ɗum ha laaɓi e ñalawma goto fawiti hen ɓe uddi détroit d'Ormuz e oɗo saaha joni woni koye contrôle mabɓe kamɓe leydi Iran ɗum noon ko caggal kay nde ɓe udditno détroit d'Ormuz o dowlaji tentuɗe Amérique sali kay kañumne ittude blocus woni tigui uddo mo waɗi e dendagal poruji leydi Iran ɗum saabi noon kamɓene ɓe duttima e uddude oɗon détroit d'Ormuz koto leydi Liban paaɗen armée leydi Israël ana jokki kañum enne bombardude guila awenede bomboje pettoje e nder banggue worgo leydi Liban Hezbollah kañumen ana jokki dartade no dole men ponno e nder ɗiɗon garmi gara noon teskama tigui soldat goto tawi ko Israël najo wasi fittade mum ko noon kadi o commandant goto tawi ko Hezbollah libanajo kañumne wasi fittade mum e oɗon guerre ɗum ko ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e so tawi ko musidɗo moon sehil mon Haali Abouba
to gidi maga ko musidɗo men sehil men Zakaria Samba Diam so tawi ko roɓi ɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj en nangani en kaɓirɗe ha mbawon yiide en to banggue neta ɓosode e heɗade en hano hannirtini ko miñi men sehil men Saydou Abouba ñalawma janggo o so tawi ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on